lefol men nogas e totobiwol. En puddorima inde Allah jurmotodo jurmittodo. En juli e ko makko burnado Muhammadu yo jam e kisal gon e mum biido. On barado ngam dandude fittandu mum ko chahudindo. On barado e dow hisnude jawdi mum ko chahudindo. On barado ngam tabitinde neddan kagal mum ko chahudindo. Etiyankobe amen teddube on chalminama inde on manama e jettode. En jetti genotodo onde hokki en sembe e kattande artude hande jokkude Taro deftere professeur Abuubakiri Musaa LAAM nde o indiri Sawru ganndal. Eden ciftina tan falindi gaci beldi nanoton di ko mabo sudu pate hono musiddo men Haadi Samba Tabakali mo juude guriki ene huufi haalirde nde musiddo mon Cherif Bah mo cilbe mban Samba Gural Baba leñol. Caggal en timmini rogere tataɓire deftere nde hono debbo e suka e rendo ɓaleɓe Afrique. Eɗen jaɓana e ndeɗo tongode temedere e capanɗe joyi e tati hono rogere nayɓere deftere nde pinal tubakoɓe. Ha joni ko ceernal sernaɓe hono professeur Abuubakiri Musaa LAAM haalata. O wi tuba ko yalti koye ɓaleejo ɗum hande kala kumpitiɗo iwdi leƴƴi ene andi ɗum. En ji e ɗereji men gadani holno ɓaleejo adurino e aduna e holno fergoji ummorino Afrique cari e duunde Baaba Adama nde jaltini leƴƴi goɗɗi. Pinal tubakoɓe teskingal adi ñiɓade ko e leydi mbiyetendi Grèce. Grèce nana heedi bange funnange leyɗele denduɗe hande e inde Union Européenne. Leydi ndi ko geeci Méditerranée o taari ɗum bangeji tati fof te andi heewi duuɗe. Kono pinal Grèce waddetake e pinal Misra hanki ngal hecciɗo woɗɗi sabu nde Ramsès Sataɓo laami hakkunde hitande 1986 fay hitande 1954 ko adi jibinede annabi Isa. Ko nden hunde e leƴƴi jogorɗi wontude Grèce en ummorino rewo naati leydi ndi. En ji dow wonde to bange ganndal Grèce en peccano sikke e ko misranaɓe ngoni sernaɓe mumen. Kono ɗum fof e waade noon nesuji Grèce en taaniraɓe tubakoɓe hande ɓe ene ceeri no feewi e nesuji misranaɓe hanki. Ɗum ɗon ko hunde fonde teskede sabu ko heewi e ɗin nesuji ko kañum en jahata ha joni. Nde foyre Grèce ñifi huɓɓi konde romde ndenne kañum ne rufi tigirigi e pinal tubakoɓe hande. Pinal tubakoɓe hay sinno wonko ngal jiggi e pinal ɓaleɓe Misra hanki ene waɗi gueɗe ɗe herori ceerɗe no feewi e nesuji mon onon ɓaleɓe Afrique. Wonko puɗɗiɗen yiide hen nde kalɗen ko faati e hakkeji rewɓe e sukaɓe nde ɗum en duttotako hen jaɓanten koko en jiyano ko. Ko adi ko fof tubako wana neɗɗo yimɓe. Ɗum firti ko tubako wana neɗɗo wana rendo ardini fawi hen neɗɗo ala ko neɗɗo ardini nde fawi hen rendo. E ɓaleɓe Afrique ko rendo ardini fof. Hakkeji rendo e hakkeji neɗɗo pettelo mbaddetake ko ɗi rendo jawtata e dowɗi aadi.
tubabo kanyum en chubi ko dolnude hakkeje ade njasna di rendo dum woni ko andira hande e demgal farayse individualism woni so en batti e pular horam horam yagal ko weli fitandu neddo o hay sinno ko ko fusata rendo wala dillinta dum ko hen tuba ko be kewi abbade dum so asama tawete ummi ko do woddi nguru tuba ko wadi dum huftade wasi balewol mum ko abbade e sardiji di ngurdam e tarindi njangdi namdi tarindi bumdi non haadani tan e huftude nguru tuba ko wana andube nangube wande ko jangul wadi tuba ko wande neddo horam horam dum ina wawi deje hakkille sabu jangul europe ngol no way musdeni goto fof burata wajede kono dandiri hore mum so dabbunde ari kala mo heblano chumchi tekkudi e nyamdu hewi ko mayde hege wala jangul gojaado dandude hore mum talanta goddo ko gile den tuba ko woni neddo pamdudo kara siragal toppi tuido hore mum tan temo anda bunnude ngura sabu webaka dum balejo nde wonno hodi ko e nokku guldo mo sadaka ngura ko neddo kara sire beldo jijam choftirdo jalede tuba ko kanyum jangul wadi dum ko neddo mo yida yimbe mettudo jijam chaddo jalede ndeke non so tuba ko hande wayino wayini ko ko rona wana ko heptidum rendo tuba kobe danjo fof danyani ko hore mum hay hakkunde debbo e gorko wondo jowre haadi hakkunde neddo e biyum halaka tuba ko waawa jabde neddo fawodum taw ko e yo Allah junutan hay nyamande hakkunde jiddube webani saka non dokkal dum wadi kala tuba ko gardo afrique adoto haawde dum ko kara siragal balebe aduna horam horam hebi hande e nokku mo ganduda danjo chadele fuf ko kanyum hen hay mo jambitanda den chadele mbele ma bernde ma sukkito ni webani dum ene jeya ko addanta yimbe yawde serde e hakkillaaji mumen wala bom wartade neddo so ala ligge ko kanyum hen so naywi ha natti wawande hore mum ko kanyum hen e hitande ujunnaaje didi e tati hewi nayebe be nguleki burtuki wari e leydele europe sabu jomum en ko jomum en tan e koy mum en hay goto wandano e mum en saka yawa fa baade dum en ndabba tuba ko kanyum en fofu ko harolirbe e yaajende to bange nemaji aduna way kono wadaabe e bolongni sabu faadeede to bange jokkundiral hakkunde yimbe be mbay kono kullon ladde kon ganduda gotel hen fofu wajaaka gongel ngel walla bom ene negi songude dum so tawi hege nangi dum jamanu horam horam yettima e nokku mo ganduda nayebe bibbe mumen ko yejjidbe dumen e galleji nayewu do goto hen fofu wondi e yewende de halotaako e hitande ujunnaaje didi e tati wannayebe maybe ronka e kureju mumen ko yo ngaran dumen ubba teddinde maydu mum ubba dum ubbugol jongol ene jeyano e ko sernde neddo e kulnon ladde so en kulani biyanno den ko tuba ko natti woddondirde e jawdi so dum benni tuba ko neddo pitfitilo anda jam dum ko heewi ene holliri dum grace hanki fof e famdude kambe fof e wonde lenyol gotol be ngurno tan ko e hare kareli hakkunde wali wuro en e podondiral laamu e galuji kareli hakkunde gure di ndondi yinnede burtunde e kongu ngu ala do fawi grace wananno e jamtan ko e sanga pijilloji dendinannodi gure fof ko din pijilloji badete nondi e wuro wiyete nongo olympique jibini les jeux olympiques
di yimbe fof gandi hande di kareli gres hanki non ko musdi gonno sabu pola no do fof wuro mum duppeteno yimbe mum be bare be hen dahe batte maccube heddibe be njeye Laamu wonno ko e juude burnobe jellitaade e gede hare wonano e juude burnobe sebde hakkilaji e bangi njubbude rendo e peje nawroje dum yeso burnobe darjude e yimbe gres ko harbiyankobe gonno onde leydi ndi jokkundiri e misra hanki tigrigi e teme dande jeeda biire fay nay biire nde fuddi dande haralebe njubbude rendo ko wayno solon en lukirge mo jamanu mum anda ko no feewi pisistrat pericles en ko nden kadi koye mawde baade no platon socrate en e ko nandi hen fuddi jellidde gede miijo kono dum hadani kareli bondi dumade hakkunde gure baade no esparte e ateni walla hakkunde grece en e perse en be ganduda kanyum enne ko habete noobe molanno be mole gonno e on saha greke en cerani e hare hande rom jali leydi ndi woni e jimaandi mum rome enne ko harbiyan koobe mawbe gonno sabu laamu mabbe yehino ha jimi ko tari geej mediterane o fof hay misra hanki e daraja mum heddanoki hala mabbe jangtama e qur'anani Chagal nde Rome tappi laamuji hamno fof haa daati ko waali wura en dutti gonti e habde e koye mumen kono Rome yaha hebi do jungo hippata watti mawbe koyde kunu goto hen fof wi ko kanyum handi e jodaade e jappere Rome baabe no Marius Silla Caesar Pompey Octave Bedo fof ko harbiyankobe ardinobe koyde kunu nannobe e kareli musdi di goppano Rome to bange bonandeji e wargoji di ngasata gardo e mabbe fof Rome cagal nde debi folde mo fodondiranno laamu o rufat di jam ha doga warango kala mo wondani e mum accantanoka Allah ko e dum Rome woni hakke duubi chapande joyi wattindi ko octave foli habdibe mum libi laamu republic darni laamu kesu pawingo e dole e ko fewniti laamido e nder ko jasi duubi temedde tati Rome wayli laamu laabi tati tawi hen laawol fof ma jiijam rufa waali wuro en kaba e koye mumen ko nonne kadi Rome waano bonde e hoddibe mum cartaginois en seeda momte ha laaba sabu goto e ardinodo Rome e on saha biyetenodo Caton wino ko Rome waawa danje jam don do laamu cartage en dari taw nde cartage fola cagal woldeji tati musdi hewbe e yimbe mum bara heddibe be njeya leydi ndi duppa ha honyi wiya ko hudandi golwa en ko Caesar dori dumen ha ndeji darni e mumen kugal Rome ha joni madiji be mano ton ene keddi e leydi faraise koni kobe Rome so polino lamdo tonganno dum ha bicha nauta dum leydi mum mbele ma hollire nyande nyalgu nyam golleji ngu goto hen fofo wadanteno so arti walde Rome en ko yimbe yinnobe jiijam tigrigi ngam weltinde pitali mabbe ardibe leydi ndi ene kewno rokkudebe pijirloji din pijirloji non ko bondidi Allah bonni sabu ndedi mbadi fofo ene hasi woda maybe wadi non ko yimbe wiyetenobe gladiatoruji mbaddeteno yo kabe koye mumen no jawdi walla gay mbaddirteno yo kabni goto hen fof totteteno ko kabirde bondete so folama
ko yeboobe be mbiyanno yo wuro wala yo may hen sahaji galatoruji di mbaddeto no ko e barode taktake wala cewde yo kabe mumen dum ene sadi do jomum dadata hen galajato ruuji non ko heewi hen ko folanobe e woldeji waawbe hare ko dum hadannobe yeyede walla warede be ngadde rom ngam weltinde pittali romen en hare galajato ruuji e rom waano yideede kono fukbal yidira handini lenyol beltoto nongol e yide yimbe no mumen ni ene kaba ha woda hen bardo goddo on walla ene kaba e barode walla cewdi ha mbara walla mbare ko lenyol jiji wol ngol hormano ki fitandu wonno misranabe hanki burnob adade barode e cewdi kono meeda fijirde ko wayni ciftinen do wonde rom addoytuno barode e cewdi ko afrique sabu kullon ba kon non galano e leydi ndi kono hono her hono neron e wonde jiji wo fototako neron goto e mennobe laamaade rom welanno dum tan ko warde yimbe warngoji burdi fof bonde kono ndeni yehi ha dum juuti o yawnora dum o yamiri yo bange e rom yo bange e rom duppe omo yeba omo jalo ha gondi batti simtude won wiibe non kanko neron o jeydano kono hol jeydunodo e holmo jeydano ko e romenen sinno ko lenyol balewol wonno tawanno ko wiyama ala e mabbe timmunodo neddo de rome en benni europe naati e jamanu hakkunde en ji dow seeda wonde on jamanu ko nibbo mettudo wonno hakkillaji pertano taw caggal nde foyre rom nyifi yaadi e gande fof on jamanu ene teska kadi e wonnode jamanu kareli e fitina e ndabba ko jamanu waawi tojja wonno laamu kulangu tawdi alano lawakoobe jom doole en goto hen fof do wonno ko kanyum woni lamdo ko kanyum darnata sardiji di wela ben lawakoobe ha joni e ko doni e taniraabe mumen grece en e rome en ko gede hare burno teddinde goto hen fof darino ko sangde nokku mum ha tiida caggal nde darni galle maraado kaaje tawo so jangu wadi kanyum e yimbe mum ko hen natata din galleji mbiyetano e faraise ko chateau fort inde nde yoni sifa kono ande holla kadi leddi europe nden gonano e jam labo koobe kon noko e woldeji di gasata goto hen fof ene yongo ko koddido mum jogino sabu yidde hertirde hen goto hen fof ene wiya heddibe be kandani e ko jogi ko ko dum wanno ko e fitina mo gasata yimbe on jamanu gonno ko non lawakoobe kabiri hande leydi fof wadi cuudi penji yin cuudi dari e titinde laamuji mumen den yehi ha leydi fof dani laamido mum leydele ngoni kadi e habde e koy mumen ngotiri hen fof ene yidi jimdi gondindi walde duubi chapande tati walde duubi temedere dum do hollirta ko europe nabe on jamanu konno ko e fitina mo gasata sobe tampino habde e koy mabbe be jahanno ko ha palestine haboyde e julbe bele ma dine mabbe jalo e on nokku golwole jenayi ene mbawi limtede e on fannu den leddi gonnodi e doygol pini ko fitinaaji mawdi dum jibini samulami nobe be jidano yolbinde haydara bele ma hiidende usto ko dum wadi kareli kubbi e europe ha fof ha tenti non e angleterre e faraise eden leydele didi laamu wakliti
iwi e juude lawkoobe naati e juude fere hippo en won lambe Angleterre e Faransé be dadani e din fitinaaji sabu nanga daade mumen choda masin chodowo daade ko den fewna Faransé e hitande ujunere e temedde jeedidi e chapande jeenayi innira miijinoodo dum o hono guillotine ko dum addani dum wiyede guillotine on masin non bomi hewbe e Faransé naabe hay waklinnobe laamu ngunda dani hen den golwole baklit gollaamu benni e Europe ko golwole Napoléon lomti Napoléon hakkunde hitande ujunere e temedde jeetati e nayi fay hitande ujunere e temedde jeetati e sappo e nayi harsini Europe fof ko heewi e leydeele dongre nde tawnaati e tamande makko chaggal golwole bonde de Allah bonni ko mayi e yimbe e golwole Napoléon on limtotaako wadi non ko kabirde on jamanu ko petelaji e kanuji gonno hay sinno silemaji e gaawe en keddino taw gila Grèce ha Napoléon karallagal hare e kabirde cerani e beydade Napoléon tawi ko baylandi Europe en fuddi dolnude e tafde masingaji churki jogordi waylude ngurnam aade chagal golwole Napoléon ko golwole Europe naabe tindi e Afrique e Asie walla deftoden chagal golwole Napoléon ko golwole Europe naabe tindi e Afrique e Asie ngam jaalade di nokkuji habe mbawa ittude ton ko masingaji mabbe liggori e yeyde ton ko di pewni ko lomi yolde kono dum dartinano kareli e leyde der Europe hakkunde leydele kabdide gila ko boyi dum dacciani ha walde huftidinde adande hitande ujunere e temedde jeenayi e sappo e nayi fay hitande ujunere e temedde jeenayi e sappo e jeetati fucciti bone iwri ko hakkunde Allemagne e Faransé leelani leydele Europe fof naati hen Amerika e hore mum kanyum ne wattindi ko notitaade kanuji petelaji materyo suuji mbardi yimbe kono bubini hay goto anda ko mayi e soldatebe e nokku bietenodo Verdom kerol hakkunde Faransé e Allemagne balebe ummibe e leydele jimandi Afrique mayi ha kewi e walde huftidinde adande e den walde bonde kabirde kese bottam bonije peñ gasuji baruji kutorama te bonni no feewi yimbe en ngoya dejjani ha walde huftidinde didabere hakkunde hitande ujunere e temedde jeenayi e chapantate jeenayi fay hitande ujunere e temedde jeenayi e chapande nayi e joyi nyakki e dow mumen kanyum e kabirde mum molanaade mole baade no abiongaji sumareji saruji garanaduji gasuji walla bomboji atomiki dokkoji yimbe nyabbuli bondi chaddi safrude yahude be Hitler yinno momtude seeda ngasa sabu hen milliongaji jeegomo mayi ko e udumaji momtirde di mawdo Allemagne o howno e wonno kuji kala don negre e mbode waagu reedu miijeteno Europe naabe ndiwi don e den walde duminde duubi jeegom Europe yalti e mayre kono e firtare sabu haydara bomboji dacciani wana gure wana izinaji wana yimbe so America faabo noki Europe ene gasanno tawa ha joni dongre nde wonata ko e basal dumingal gila walde hufti dinde dida bere gasi Europe naabe e bandum en Amerik naabe tafi kabirde kulbinide sabu hande ko be jogi ko e bomboji nucléaire ene waawi hubbude aduna o ha royta dum firti ko hande tuubo koobe ene mbaawi momtude leddi keddidi di fof musibaji kubbude hakkunde Amerika e wattindibe e wallidibe mum e leydele baade no Afghanistan walla Iraq e leydele kala
caliide jebbilaade e jiimaande tuubakoobe e pinal mumen hollirta ko cidel gootel tuubaako ngel wuddini weendu aduna ndu. So en ƴeewtindiima ɗum ɗo fof taweten ko tuubaako ko neɗɗo pitfitilo duumiiɗo e hare. Tuubaako ɓuri huccinde karallaagal mum ko e tafde kaɓirde ɓurooje ñande fof bonde e tookeede, hay geɗe naftooje aade keewi yaltude ko e ganndal jibinaangal e njiilaw kaɓirɗe bonnooje. Yeru mum laaɓtuɗo ko ooɗoo internet mo kuutortoɗen hannde. Ɗum noon ma en jokkoy so Allah jaɓii nde ɗo windande e lefol men garwol, so haajiiɗo Allah salli ala Muhammadu.